الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horsuɓe heɗotoɓe radio tulde dubango e onon wonɓe ɗiɗo groupe aji whatsapp groupe aji korka on calminama on jurama on mantama har men yettade korka koye aljuma gonɗen ceerno ousmane ñalawma ɓuuɗo teddude ñalawmaji ñande hen dalgue daroto ñande dital wuttate yimɓe fo ummo ɗum woni gaare kebbinen ko juuleten e almoustapha sallallah alih wa sallam haade ñalawma o bettude en kala ko taga ene huuli oɗo ñalawma ha hedde yimɓe jindeji bandiraɓe seyɗaɓe ceerno ousmane ɓurnir darsu men yewtere korka صلاة على المصطفى صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد version authenticité ene selli kes rawahu al-Bukhari al-Mustafa ni juldanno e hoore mum bandiraɓe seydaɓe wala ko oɗo salatu ala nabi o jangini sahabaɓe o forani qur'an ha kene ɓuura qur'an bandiraɓe julɓe ey nam yewtere korka ene weeli ha maayi sa juuli allah gotol walla juuli nelan gotol allah juulima nabi sappo ey nam allah mantuma ayiɗa allah mantuma fadkuruni adkurkum sa jantima allah jantuma ɗo ɓuuri ɗo jantiɗa ɗum ɗo bandiraɓe julɓe korka ko seeɗa heddi hen hoto mo yaadi hen julde fandema ndeysan farmata ba en yiiɗi ñantade sukaɓe jiiɗi ñantade Samba Diallo poos hewani jurmoɗen worɓe ɓe jurmoɗen ɓe bandiraɓe seeɗa namde ɗe usten ɗum bandiraɓe seeɗaɓe nam Samba Diallo ko hakkude jamma ɓe namdotoma ɗum hakkude jamma ndeysan so jamma ari mbiya aɗa lelo tan ma yi baba galle a yii ko pappis waɗi ko ko pappis waɗi ɗum wona no gupparmi comci makko to tomi hen cigarette e almerte wadde ko noon ko kaw makko wona ko miñe woni simmo kaw makko jangguine mo ɗum hey anna kayne miñene simmo ba makko cawdiɗo simmo ba makko tokoto simmo oppu ka wadde oppu ka joni haal julde nde ɗon haal julde nde joni noon comci ɗi hoto min kettirta komi ɗaniɗo hoto findiɗo komi ɗaniɗo a ɗanaki ka kettino kettanaɓe joni baba galle ko min yontade wona mi haalnino hoto yahata guel to henne min jeeyi korka min jeeyi taske nam min ɗon jontata gadna kam wutte Dubayi nam komi ɗaniɗo ndesan taw ko debbo oto ɗon moƴƴo wiye hoto tampina hoorema rotol a ɗanaki mi hettaniɓe kamɓe fof ni comci mabɓe nanto gobo o nam hay wuttamama codanmami o nanto gobo mi fini min kay mi fini mi nani ko kalɗa ko kay yo Allah waɗema barke an debbo moƴƴo nam wuttamami ko wallahi an ka moƴƴo mami rokke korka ɗon jontami kadi e tas kadi mi rokkuma kadi nam an cewɗo wuttijo ko toon jontami sa fondani e korka e taske Samba Diallo a waɗi ko a fotani wadde bandiraɓe sehlaɓe tegema goɗɗe ɗe noon sa tegui sa tekti kadi ñamla kam hen ñamla kam mbiɗa yaha mawlud dar ko jiɗo addutata ɓe tegema ko hoto tottuma tegema sa ƴi tottimo tegema tan a wonta YouTube ceerno Ousmane yewtanimi yewtere korka goppa Samba Diallo e farmata ba bandiraɓe sehlaɓe ceerno Ousmane ko Allah janti la ilaha haala Allah qawluhu lhaq wa lahul mulku yawma yunfakhu fi sur la ilaha illallah muhammadun rasulullah تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا لا إله إلا الله الله تجي أن وتجي بجنيش وتجي نقول الإماهد هاو جري بوين هلا من قرب مدير قال أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولن تشكي مامي من غونغي كومي جول كومي مؤمن كومي كروان تاو أتسراك بفوس تست أرى إكزاما أرى so neɗɗo jangi ha 12e année ɗon ɗo wiyete bac ɗo o waɗata examen ɓennuɗo o yaha jaabi kartirde mo e ɓennani o watta COP ko noon collège ko noon ha ande joguiɗo brevet e joguiɗo COP o joguiɗo bac ɗum ko neɗɗo waɗini Allah o jarribo en ha ande gonɗinɗo Allah ha yimɓe ceerde
moƴƴuɓe ɓe ceera e bonɓe ɓe ceera liyamiza allahu alkhabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumu fi jahannam nam ko noon wayata eɗen jarribe examen o pasata ko jiɗɗo Allah omo gonɗin Qur'an omo rewi sunnatal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nam on pasɗo oɗo examen ceerno Ousmane namde ɗe koɗe goni holi joomi la ilaha illallah ɗon ɗo gaska ɗo hol diina ma mbiya islam hol anda mbiya mbiya al mustafa sallallahu sallam yuthabbitu llahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya o fil akhirah ɓen ɗon gonɗinɓe Allah noon Allah ñimna ɓe dokka réponse correcte o ɓe mbiya on paasi mbiya ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima asnaftum fil ayami khaliya ƴeewe deftaram wallahi mi paasi korka nan ɗo juulu nan ɗo tarawih nan ɗo sunna nan ɗo ikhlas nan ɗo la ilaha illallah jokkere e namnate way hayyo mi paasi oto non wiya ya laytaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya yakhudhu fa ghullu thumma jayma salsu way hegam yo lamam nafanimi jawdam nafanimi gallam nafani no fo nawat mi pasani wala hawla wala quwwata illa billah enam ko non way bandiraɓe ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين بنيراكو بنرات نسموم جودي موم اغالموم ارمو كامبه فو be pay hol ton be pay jahannam wala hawla wala quwwata illa billah faman zuhziha anin nari wa udkhila al jannata faqad faz on godinade jeygol on anna aljanna on gagni bandirabe sehilaabe la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah yo Allah rewde hokken rewde deftere e sunnatul mustafa e ikhlas bandirabe نعم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا لا إله إلا الله محمد رسول الله سورة الهود نلأسر أبو بكر يا رسول الله النبي ويهود نبي ويل للمطففين إذا وقعت الواقع إذا الشمس كورت ɗeɗo maale dargue ɗeɗo naywine nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam enam wama yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun yimɓe heɓen gon kono shirkina enam wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun jiyen ɗo toɓo jiyen tremblement de terre jiyen ga musiba jiyen ga ko hulɓini fo hewɓe gondaka way kono haydara kewani ni yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب شديد ñande male darnga so ari so darnga ari be cika ko mandi be mandi laali ko alhaali o mawni ko kulol ngal mawni ko asaman tabbiro o kode nyifa lewru nyifa asaman tagge geeci ruppito bandiraɓe seyda wallahi alhaali mawde en fadi en bandiraɓe julɓe yo Allah suur kala ko woni leydi kala ko yaha Allah jogi alsukumum kañum ko andu kanko ɗo ma ayata kanko ɗo wurra bandam selam leydi asaman tagama arshu makko ko dow asaman woni koye maayo wonno omo jarribol hoɗen ɓoto moƴƴude gandal bandiraɓe oɗon gandi asaman aduna o e asaman payi dow makko way kono horande wedda e jeeri ni asaman tataɓijo ɗo e asaman ɗiɗaɓijo way kono horande noon ɓe mbayi mawno ɓorodirde nayaɓijo o ko noon joyiɓijo ko noon ha jeeɗaɓijo wallahi asaman tan hakkude asaman e asaman kono horande ay enen aduna fof mbaɗi ken toɓɓel ni nangue ɓuuri aduna men oɗo laabi ujun million ŋaji haydara en gonani oɗon gandi ñiiwa e nene bere no mbaɗi ko noon mbaaduɗen mi anda e ko la ilaha illallah ɗum ko galaxie ji ɗum ko darbu tubban ɗum ko Allah anni weeno e mawnude geeci ko woni toon hendu ko woni toon baroɗe ko woni toon kowoji ko woni toon enen haydara en gonani janaɗe keɗen mawdi kino haydara en gonani bandiraɓe sen mayi dilɗi ñaama en bandiraɓe sehilaɓe golle ɗe keddo e nam ɗum waɗi Allah ma jarbina en ɓeeɗo ñawa ɓeeɗo mayre
ɓeɗo cumre ɓeɗo jaaka ɗum fof ko gilli Allah mbaleɗen duttoro Allah ha mbasen bewde bandiraɓe sehlam nam ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله مجيو ويمو جربنا ندسان هين ساجة كلن هين ساجة كيدن هين ساجة منكدن جوت هين ساجة ندسان مارن بين يوان ندسان ويبشر الصابر بين موج بينون يد الله بي الله أواتاكو هانان بينون بي الله واتاكو هانان بشر الصابرين بين سموسي بهبتي من الانبياء انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من رب الانسان دعاء الله بركه الله كسل الله هو فو الله ركب يرمن الله فونا نيما بين غوني فيو بي بندرا بسيلا بينام جيد ما مجيد المصطفى صلى الله عليه وسلم وي جولو so suni so hunim so huli so fayi hay so giyal yuwimo tan ko bakkar o itti o laɓɓini haw laaɓa hade makko rutata Allah neɗɗo lela e less hôpital lebbi jeegom balɗe jeegom duuɓi jeegom omo laaɓa hawrto Allah ala e bakkar oɗon gandi so neɗɗo fawngi ay bakkaruji makko laaɓirta no baram lefi lekki janirta ndi bandiraɓe sen oɗo hadith rawahu muslim o laaɓa ndeysan jiya yummiraɗo ndeysan ene jooɗa e leeso cukalel sellade ene yurmi ɗum guirna beddo gondi omon jogi ordonnance o wawi sodde o wawa sodde ndeysan yummiraɗo ndeysan yurmi cukalel samba yilam o foppa hoore nde o waɗa hen ndiyam onen sarbet la ilaha illallah sarbet leppuɗo o ñammina cukalel o ƴetta kudde o waɗa e hunukko o foppa ɗum o ñitta ɗum fof ko jurum nden yummiraɗo e ɓiɗɗo wallahi alladi la ilaha illahu an nenan bonnam aɗa yiɗi minen kono Allah ɓuuri yidde en ɗum waɗi o nilde annabaɓe o addi defte o addi jibril no foti bakkatuji mbaɗɗen so Allah tefnimen en keddotako ɗo e nam walaw yu'akhidu llahu nnasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba enen sen mettini piya cukalel Allah firtima yo Allah huuɗe yo an jasguel ngel an kuɗel ngel yo piya cukalel ha wonen ha juuɗe mum kela ya Allah so waɗi en noon hoto paaɗen bandiraɓe no foti bakkatuji mbaɗɗen ɗi ko jeeri ɗi ko waalo ɗi ko jamma ɗi ko ñama ɗi ko cuuɗa ɗi ko kaala ɗi ko gollaɗe ɗi ko juuɗe ɗi ko koyɗe kono Allah teftaki en ɗo ko jurum bandiraɓe sehilaɓe nam docteur sa ñawi a tampi ɓe pikkirma ha muusa mbale aɗa sella ɓe ceeka reeduma mbale aɗa sella ɓe lokñete guitama mbaɗa aɗa sella e nam ɓe mbaɗama perfusion mbaɗama mbaɗa aɗa sella Allah ne jogui pikkiraji ɗi woni ɓernde seeke hen sadio Moussa ha mbiya mi jaaki jakteɗa hen sadio Moussa kula après natta hulde hen sadio keyɗa ha kaara hen sadio kola ha kolta ɗiɗo duttinmata Allah kala ke ruttinma Allah wallahi ko moƴƴere bandiraɓe sehilaɓe min mbeɗa andi hooram kala ɗo jaɓɓe mbimi ya Allah ko Allah rokkanma ko ɓuuri hewde e ko ñaaguiɗa ko sa ñaaguima mbuuɗo o rokkuma yidde Allah sa ñaaguima mbuuɗo o rokkuma duwaw sa ñaaguima mbuuɗo o rokkuma Qur'an o rokkuma hulde Allah o rokkuma yidde Allah o rokkuma ruttade Allah ɓen wiyoɓe inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ilaha illallah wallahi ko jurum ne nelaɗo yi ɓiɗɗo ndeysan yummiraɗo ƴetti ɓiɗɗo o ɓuuci ɓiɗɗo o yoɗon cikka oɗo debbo ma weddo ɓima jeemuɗo ɓe mbi ala ya rasulallah o wi Allah ɓuuri yurmade on ne oɗo debbo yurmori ɓiɗum ne bandiraɓe sehilaɓe eynam Allah ko jurum eynam kanko wi wa rahmati wasi'at kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaqun wa yu'tuna zakat alladina bi anna yu'minun o wi yurmede makko huftude ne hunde fo hay ceerno Ousmane ko hen jeeya eynam o windat ɗum noon ɓen gonɗinɓe e jiiɗi al Moustapha ene jaltina asakal bandiraɓe sehilaɓe korka lewru yurmede chahru ramadan chahru rida wa rahma ala jigayto allahuma ahfir warahma wa akrim nusula o wasa mudhalu bandiraɓe sehilaɓe e nam omo oppiɗo hunde eɗen ciftoramo hen ala jigayde ɗum noon liggo hunde ciftorɗa mbiya i kaari omo noddintono kaari ne jokkanno en ɗam kaari ne yahanno jenes kaari ne yurmitono omo hormino mawɗo omo yurmi cukalel goppu souvenir oppan hoorema tarih sa mayi mbiye ndeysan kanko de ko moƴƴo wonno ndeysan nayejo kala ɗo fotte mum o rondano ɗum bagage mum kala ɗo fotte cukalel o yurmo ɗum kala ɗo fotte
kolɗo o holtin ɗum an waɗata tarih ma golle ma allah wi liyabluwakum ayyukum ahsanu amala allah en jarribon hole men ɓurɗo moƴƴude golle allahumma habib ilayna al iman wa zayyinu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar rashidin yo allah hollu en moƴƴen mbaɗen o holla en bonen goppen o wurta en wadde ko moƴƴi eɗen belti hen eɗen mbaɗi hen content aynam سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين